kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada telecharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari station gaji edk asodi gasoil do da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaji amen low price kala ko ciodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station gaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat telecharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurndamma kape hokaton Koorka Thierno Mody do e Piindi TV Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody Jeben galen bel toro den der galleji men Koorka Thierno Mody Allo mbawden wonne men cere yewen Koorka Thierno Mody woni jewti di do me Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody ya alhamdulillah rabbil alamin jettore ngoni jeewdaade jom bawde bodo ko wawi wawi wo ko gorko ciubballo haaldata mon do yene inna wiya idi am dal faadi boom haani gorko bokke sam haani kacce dan caadi yoni ko yodi yodi yakki yakki yami wawi yaabe kelele eyi ko weltare ne feewi caggal de Allah diyen do e Piindi TV e tawde do yene baado no Thierno Mody e wondude kaalidu ko yettere Allah ne feewi ne feewi ne feewi kadi alhamdulillah rabbil alamin Allah min puddirima kadi min jaltiri hen alhamdulillah rabbil alamin ay tournage mom soft wawdon jabaade nde wonno kala saha mbere hewno yaade tournage mais kono o do tournage mo garmido e Piindi TV ko c'est la première fois parce que kalko kaldo no me wa Piindi TV mbadi dum ha timmi wona hunde wemde non parce que hay gile kasseji mo min kaldo no ala hen fof kadi ko mi jogindi kam so wona do to joodi so yiko min joginiibe mais min haydar be joganay kam so wonti ran kaal Allah vraiment tournage o wili kadi galle Thierno Mody amin nyaago Allah kande Allah kontinat dum inshallah rabbi kala hitande amin baaw artudo e Piindi TV waaw jokkundirde e sukaabe galle Thierno Mody be duudire haalam de wonno haalawi pulaar won ko be kaali be bi neddo so tawi lingu yari kodde hade mum yettude Allah yo yettu lawjodo be de yetta Allah kadi be de yetta Abu Diop woni directeur Piindi TV bede yetta Allah kadi bede yetta Daoud woni Daoud ja bede yetta Allah kadi bede yetta mun fi bede yetta Allah kadi bede yetta jom soudam vraiment hande so mari do mi souci dara do huccide modon ko sababu ne moko passé ko kongo poussa kam kala sa yom yami wa weltidi rendo fulbi assalamu alaikum bandirabe mi salmini mon moni kala inde mun e yettode mun mi yetem ko Abdul Aziz Jam yami ko walalde e min wonno e série mon Koorka Galle Thierno Mody e min barono interpréter rôle Sihir Kaidu e Baba Idissar min nan gonno e Grand Plateau bon min ngudi hen ko mbelamo ko mbelamo vraiment durant les tournages min pidi min jali mais a vrai dire le dénominateur commun c'était de travailler on était là min ligidi mo minen fof e ndajon mo min dañi hen ko woni beltinde mon et voilà c'est ça quoi ko ñu ñom hen halde ko hunde tan woni min etotono vraiment weltinde mon et yewnitde mon vraiment c'est parce que depuis le début c'était pas facile du tout min kawri do à travers les idées de Daouda Diouf le scénariste kanko tan wi arata o yam biirni min biir non badeni min bada non donc c'était un travail d'équipe quoi en quelque sorte bandira bon salmina mon jura ma kadi on weltinam ko min Habibou Mari wondo debbo mo Mauritanie haani assalamu alaykum debbo mo Ali wure kede min joodi do hande hande non ko mbelama tan e weltare bokku di e serie galle ci Koorka Galle Thierno Mody ko mbelama tan ko mbelama machallah meeri do mi beedi experience mi tawi do Thierno Mody en kaliude en hono equipe technique o fof machallah
ko weltaay ko fijirde e jaleede hay probleme goto ala do machallah mi weltima kadi weli wadi fayit budi kam welde ko der tournage himbe fo mbadi koy men ko goto equipe technique o joobe fof diidi may bab jangundir mi yando fo ken musen jimi do tan ko bellam ko dum budi kam welde e tournage assalamu alaikum bandiraabe on calminam kala biddo pullotu way wonde salminam juuram o ko sehel mon nenne kan jiato anyam godo jiano do e galle korte cienu moji ene wonno bingel cienu moji mashallah kala ko feewani hen o don jarolo njaako ngandon neddo woni mo timmani kala hen kadi ko feewi ngandon ko do Allah ummi mashallah la ko ummi so na welti wel pour belto don premier jour jam webani musini toro kadi mi hulino mais mashallah sakedo mashallah fof way kono ko meddo jouri ni parce que be tawmi dobe ko yimbe mojjube ko yimbe be mettani wondure kadi ko yimbe wana hollobe ma en holluma na tidi walla na sadi mashallah be kollan ma ko e kollirma e belam may fijede jalere e be kolluma dum no webi te haysina rondinom ko ganda ko tidi cikuda weban sa mais saket moy lol mashallah a wanted normal parce que ko mojjube tawmi do yettude Allah mashallah yalla hokken tawe ni mo wuri tawi den be den usay enen tala jul bandiraabe haal pulaar e bo calminaama wala ko feewani o do jallo do njaako e bandiraabe fulbe o ko gido mon sehil mon ceru modi aydara tanum nela gandudum ko arata kala ko iwata so ene yide yetto jabbe hoto yewne gorko mo njum donde matino toro kanyum jodi do salmini weltini kala bi do ful e dum non ko yettude Allah tan ha ko yettude Allah tan te aussi kidi ha ko ngandanda ko ko janga c'est pas facile aussi que di bangé gor kedi c'est facile e ko dum non tan way ceru modi kam neni e tempéré mi wourde mabbe tempéré et souffrance nda on majjani saha pota humtade kalidu adda sehila mak nyama kumtare ma c'est pas facile nda mo wada débrouiller tan way yettere Allah non ko weltare aussi kedi ko welbe liggidade mi yetti tout le équipe korka ceru modi mi yetti technicien wuji mi yetti dawdo djouf mi yetti kedi Piindi TV nabe mi yetti salminango mi faye djude abou djok kala gondo der Piindi TV min ceru modi aydara tanum nela mi salmini mam weltani mam ha woni gong e kongalam saken nona woni ko min badano ko korkaka fandare men tan yobibe fulbe fof belto kala ko feewani hen ngandon ko yimbe neddo no djuma kala ko feewi hen aussi kedi dum wonno fandare de mi salmini diaspora nabe mi salmini Murtani nabe mi salmini Senegal do do ngoni en calmini PDG men Daouda Dia mo rewama non sabale yo pomé gallo hoto yaltinam gallo eh acha non don bandirabe ko yettude Allah ay julde nena ko kalidou ndiaj gorko Madina ndiaj avant tout d'abord ko yettude kala jebonnodo korka Thierno Mody do e Piindi TV kala artiste tan tournude hen en jettidum en jarnidum kono kala cameraman kala technicien gonnodo e ligueye gila e montanodo woni Ali Fall min jetti min yarni kono mention special scénariste amen woni Daouda Diouf kala ko jiron ko feewé korka he kala tan pièce mo ganduda min badi dum weli wana Thierno Mody wana Galidou fof ko Daouda Diouf wadde mention special a Daouda Diouf e min nyaabo ndu wono don mo mbete Allah jurna balde makko wopida mo e baawu ko makko parce que mo winde scénario di ganduda hay scénario suji mawbe di mbawa dum wadde mention special a toi Daouda Diouf e équipe Piindi TV o fof technique sumi umima don mi jarna PDG men woni Daouda Moussa Dia hande dum fof so wadi ko se grâce à kanko donc udditi galle makko kanko wadi hen fof min jarni mo min jettimo PDG min jetti kadi directeur général woni ka Abou Samba Diop mention special a toi ka yo Allah boyna do kono kadi en jetti bani men debbo parce que sabo wadi sababu woni Sali Dia fof kadi ko kanko gila e bagu suji hay jawdi makko hay fof kono en baawi yettude non goppen sponsor officiel men parce que dum fof so wawi wadde ngande ko kape rewi do wadde en jetti kape no fewi no fewi no fewi eden jarna be kadi no fewi no fewi eyi ko dum woni tournage e nder tournage sonji hande korka ka wadde ko yidde tan e jingere parce que normalement korka o fotano wadde bon mais hay nder korka he min tourni parce que min jida jodate ala ko min dokki bandiraabe fulbe kono kadi e wiide mon a très bientôt e nder Piindi TV korka ka gasi kono escritures ji gasani do e balde seeda mo won ji ko hesti e ko arata
fadde mention spéciale à vous emin jarlo emin jafo kala ko jidon kadi emin kali dum e der série he taw fewani gande ko fe ko bodow tan djumat emin jarlo hen emin jafo min timmane min jinno tan ko weltinde mon sun ji jese amen de e der série he bo woni rewbe be woni worbe be odon foti andude be ko tampube parce que ko buri hen hewdo ko e der Koorka ka tourna dum fof ko yidde tan weltinde mon wadde sumin djumi emin jarlo emin jafo mention spéciale à vous assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Les techniciens. On a des noms à RDN et Kaoui et fin tournage Galle Thierno Mody, Koorka Galle Thierno Mody. Vraiment, je vous bien, on fait que moi aussi, Bolé, quand il y a des gens qui sont foutus, on a des gens qui sont en train de se faire. Ils sont figurants, pour nous faire des barres. Non, la fierté, on a des déplacés 700 et quelques kilomètres pour nous faire pour Pulaar. Non, big up à Pulaar, il y a Pulaar, il y a Ries. Ah yes, we're going to go down, inshallah. C'était un immense plaisir. Là, voilà. Scénario bien reçu. On alpha, jinne cameramani, tourne leg, monte leg, divise leg. Comme quand on voit le double bébé full bébé. Quand on commence tourne, en direct on monte le, bar on tourne divise, bar on divise. Masallah, on alpha, on alpha et tout le monde. Eh arrête guy, arrête guy. Jarika, va courir, en renfort. Habi ngok habi bye de bye ala ya ma billahi ke ben yalen mel doro den der galeji men Koorka Thierno mo kallo ma den wande men tere wen Koorka Thierno mo di woni jiwti di do men Koorka Thierno mo di Koorka Thierno mo di Koorka Thierno mo Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody Koorka Thierno mo kape ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada telecharger kape keba application ma posma tekka kopreji pofta kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari station ngaji edeka a sodi gasoil do da yobde ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda koy boutikaji amen low press kala ko ciodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to banga ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station gaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat telecharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma.